ɗo wonno ɗo mbiyeten ya an bandam debbo ko a dewlaɗo walla a dewlaka tafo naam a dewlaka tafode mi faami miɗa hokke ɗo toɓɓe ɗiɗi ballitoroɗa e nder gurdam maɗa fadde maɗa e dewlede kono fay so Allah newnanima dewgal te jaaɓu yeggitidde ɗen toɓɓe ɗiɗi ɗo toɓɓere arandere tinna cuura terɗe maɗa ɗe gayata no ani hayata toɓɓere ɗiɗaɓerde tinna ndena hoore maɗa suurde terɗe muɗum wonno gartuɗa koltal jottingal ngal alsilami hani wattade rende hoore muɗum wonno ndentoɗa e yimɓe jayɓe tewtiɗoɓe ma batte tuuyo walla suuno batte fijirde tan si a anditiran ɗo keeɓa andude minen worɓe ɓe miɗen jokka debbo tartiɗo no e nder tiktok ɗo e page uji keddiɗi foof min gaɗa vidéo ji mum like min abonne compte muɗum min poɓɓana ɗum min kellana ɗum min kuyna ɗum ka noon ñande min gari e dewlude min